min sa wiiti kam aéroport américain mi wonma ko boni par ce que gonna koye haalde hane ñimtinemi par ce que o rew famamde non américain ar tout américain ar retour aéroport e jottodama suura wara ja sang non américain sur le truc c'est funtaram on jugalen mo américain agacho américain ar tout université américain agacho ñakki fayda mawdo gojol andi mawdo gojol ka kurjuru agacho mawdo kurjuru mawdo gojol mawdo pertema mawdo borien mawdo gezman ko simorako ma ko simorako mami haldo ko yamba mo simorako widam aéroport sakami étudiant yo fa lahara étudiant wiyam aéroport jeewa an mawɗo gojolo an aɗa ñakki fayde way an wanma fewnude galle an ndesa jooɗa an e debbo ma ono ndesa jeewa dañde bibbe mais jirlata e galle ji yimɓe somiɗo haalaɗo wiya galle wiyatam aéroport min kam mbeɗa andi mi dañani ɓiɗɗo mi restani kono min ɓuuri kam wiyatam aéroport mi haldanima aɗa ñakki fayde way so neɗɗo haɓanaɗe waddana tan diran 16 waɗa kene jooɗire waɗa ke fiya yimɓe min kadi mi haldanima min wona gorko ano duhaki hay sa duwima to kadi ko seeɗa hay sa duwima ko seeɗa wona dugol normal ɗum tan ma wonde ɗo waɗa wiya ƴa so fara jottu damal galle damal suuɗam wiyaade o aéroport billahi somi waɗanima avion mi joole ma mi jeyami joni Botswana ko Ukraine payenmi mi waɗate avion mi joole dow ma min paye Ukraine mi wonma bombo mi lance ma e Poutine witam dollar wala euro wala CFA wala mbiya dalasi min wi dalasi wi euro ou bien mbiya CFA ou bien mbiya dalasi uguye ko onon gandi ko uguye ma wiyam dollar so taw a duhima dokuwa Donald mbi hay Donald Trump wi ɗum jeewa wi Donald Trump kala ko fate Amérique hay rapport américain sa haali ɗum ni kaake guelma kala ko takki Amérique e ko takki avion aéroport en fof kala kalɗo ɗum e galle o mi warama mum je m'en fous yo fuutankoɓe jalta e yam je m'en fous yo neɗɗo haal dollar do euro dollar mi ari ɗo ñande gartumi ɗo ko hande wayrata aɗa ni ko jinmi ko jiɗɗa nde joom galle ma arata yamde ne ƴeewa kalis tottimoma e laabi tati kalis o nana mam a faami mi tampi jabanti o mi yeehi mi ronki mi arti o ko ɓiyam maw haalen to ummi joni momi haalatama sabu ñande gummutomi ɗo ñanden nde mi haalnima ko leeri ɓenda sa nanne hoore ma ndi ɓenda sa nandane hoore ma ndi ko kalɗa ko fof mi nani ɗum mbiɗa o wonɗo immi haalɗo gimmiɗa eyo merci beaucoup de la parole quoi yow jimna deb heɗum ga amin hanki paw wi hamne yam ya to commissariat o après jim to commissariat o
après kawrimi brigadier o kalli mom histoire o wi histoire o c'est trop pour moi a fami jawrim kawrimi commissariat o kawrimi commissaire o après mi mom esprit mom programme o fof ni yaari ni o wi ɓuri dossier am jimto commissariat maw ɓurde modide commissariat gorko mawɗo no wiyete la belle en kaldam anda sokki o anda aran histoire de après explique mu oɗo bay commissaire mawɗo no wiyete ni Sané Sané bim Sané a bamnel ɗo woni mi explique histoire o fof ni yaari ni tirña o no waɗi ko fof après o wiyam o wawna ɗum haydara o ummi o yam dog pimom péral hoorne fosi après poñi mom mbi windu convocation police o waɗi écriture sujet verbe complément an gorko ma dañi probléme kono yahoy 100 mètres en muusi ala 12 on jaata e nokku on mayer onon fof surtout an ettoyaw maayi par ce que an ka boɗeje ettoyaw maayi a faami de histoire ɗon hay nani gandumi sukol ñawi yon nan ɗi cellu a ari tan noon ɗo ɗo poɗɗa ar te a haali kadi ko poɗɗa ko haal way o poɗɗo nen kadi nanima attentivement ey an mawɗo gorko ko taki ñamla neɗɗo haɗɗum hen fawane entere hoɗo pawɗa ɗum jom gallam haalani kam fof ngara mbiya 350 000 o jogonima o jogonakima 350 000 300 000 keppo o jogonima te hembo tan o yoɓanma an ka jogi banque walla yakuwa sa totti neɗɗo mbiya ɗum fof hen intérêt hay gasoil mo ƴettirta auto ma ngara haɗo mbiya kanko yoɓanma ɗum hawa ɗum hono tampi va-vie o a yawɗum eyyi joni homo wima ya huɓɓo auto ma hakkude ɗo e ɗo a watta koyɗe ma ngara kuɓɓa auto pour tampinde ɗum a wawa ɗum tampin wadde on bindi convocation mon jahen e lawol yo wel yo wul minen min paari hanki hande ɗum min naka jekka gandumi ka complice ane makko wallahi ka complice makko mbeɗa andi min aɗa andi ko gandi nde liggotomi kaalisam nde mbeɗa waɗa ñafe ɗo e Dakar a tawaka joom galle ma tawa ɗum yo haajam bon hen mi yeeyi soleil mi waɗi siras hay beccaki mi waɗi yeeyi mbuus hay beccaki mi waɗi hay goto tawani kam hen nde liggotomi mbeɗa daña magasin uji ande e jawɗam nde wona an wona joom galle ma a faami taki aɗa waɗa ko belaɗa ala wona aɗa waɗa ko belaɗa Allah jaɓani ɗum nelaɗo Allah jaɓani ɗum alquran jaɓani ɗum anani alquran jaɓani ɗum diina jaɓani ɗum l'islam jaɓani ɗum an o intérêt ko pour hoɗum sigaɗa ñamla neɗɗo o jañi haaju e ma ñamdu ɗum saabi Allah e nelaɗo mum sa wawi walla ɗum saabi Allah sa wawa goppa way haɗa fawo hen intérêt joni an a waɗi convocation jahen police so en jeehi soko wa police walla gendarmerie walla akhiru zaman jaaɓi o fawa hen intérêt min fawa hen intérêt ɗum ɓurgol jafdal ay fullu mbaɗɗama ar haalir ni a sal liggunomo gorko ma wonta ɓoccone en wonɗo hen e wulle yimɓe ko wirtima min ha woni ɓoccone ɓoccone wawa wirtade accu haala ka accu haala ka ɓoccone on hewra haalis aɗa andi ko jinmi minne a aɗa rewi ha mayɗa a ala needi aɗa andi ko jinmi pama min tawi affaire so wayimam noon a yoɓat kalis o onon ko miskineɓe hewɓe haal miskine hewra haal ha connene alseni annene leɗɗal de nde leppi woñtate waya Kuni woni. woppataɗo mbiya a woñtat aɗa andi ko jinmi pama mi hettimama pama noon gueɗel hande woni dernière fois mbiɗa o ara ɗo e kalde o wona hande ni ko ɓiyam o haalanma ko minen police hulɗina min leegal ngal no foti fof ko min ñamlataɓe kalis ko business somo weela o jetta o weela kanko o weela ko tagui noon 400 000 o yoɓatami saabu station aller retour o fof o yoɓat min noon haalam dernière fois nani ha jahen police alseyni wona hande ni umma jahen ma police tawede mbimi ha police tawa amen ɗo wallahi yo police tawa amen police gongo tan waɗata kam manago yane mon ane manago dankamo manago yanamon onon fof e onon fof somin jindiri wallahi moodi e mangu nelaɗo min yiyata somin jindiri mo wonde mbaɗa mbaɗa aɗa mbaɗa an gorko ma o amin coharam bayam aɗa waɗma ñaarel acca ba jehen fokki onon so araɗi ganda on cellani onon ɓe ngala raɗo on dow haale ina andi on mam ino jeece baaɓe alluwal jam on lepti yimɓe on tampani yimɓe onon tan fusi jamanu o onon faala police onon minen min kulani police min kulani gendarmerie kala ko wawi won ko gonga tan min pawata kala ɗo nodduɗon amen min paari neɗɗo leeli ina ɗano hoɗon ɗum tampina e merde ay yaw kol yone malla detta